ayi o woni Amadou Abou Kane mbongu noon ko sirlu pucci fof ko mbongu tidde anani pucci fof ko mbongu ɓuuri tidde ɓuuri cellal rewi hen ko kow mbarago fadde wutte kono ɗum woni jabara o soldat pucci noon naati ɗo donode o reynayo faynore aynaɓe nayyi aynaɓe nayyi so ɓajirimi no kulere kama ɓurɗa ko toɓe goɗi aynaɓe nayyi ko ɓiyo mbime wimami gonƴinanima Amadou Kane taniraɓe suudu polel mamunono kuɓen waɗi gaynako ɗay Amadou mbaɗa ko mbaɗi waɗi ko mbaɗani Amadou tawi law arti ɗo taniraw waɗanama law ya juuɗe paɗe a teddugal dimmo e ñeeño ɗo haaɗi teddinde leñol mum ko ɗo haaɗi teddinde fina tawa mum mbawa ɓennude ɗo Amadou Abou Kane a teddini pulagu a ñanti pulagu a mawnini pulagu kadi a yonni pulagu dal histoire mo woni mbara alaji won woni ko o jittima dibiɗi so mboko ɓeydide fen ko kow mbarago yoɗi wuti kon ɗin goni jabare soldat koɗi capitaine koɗi Kane Diallo eɗen jogui ko kalɗen hande sabu nde ɗo ñalande hande son jii ɗum ɗo so neɗɗo yi hunde yo andu holko saabi hunde nde ko dendagal ñeñɓe Afrique foof kawriti ɗo mbiɗen gari yidde wurtinde ɗo fina tawa o noon ko kanko bismi min ɗo Amadou Abou Kane berge man o woni Amadou Abou Kane ɗo e Thiankon sa yiiɗi mbiya ɗo e Wourossogui sa yiiɗi mbiya territoire leydi Sénégal kono noon to woni ɗo omo rokkodiri jungo e gorko pullo biteɗo Kalidou Amadou Boubou jooɓi jam birama cikilo cagalo ñalla kaɓa mbala beldanda on daɗo kosam dane to guddude joom emilio biɗe beltoro jarawma o neldi ɗum ɗo yettima ɗo délégation muɗum ari golle haalanema ubbitaki to woni ɗo omo darate Amadou Mbaye to likkiseɓe gorgol kañum ñooti oɗo wutte wi président groupe artiste président ñeñɓe ɗum ɗo sa darodima e Amadou Abou Kane wuttema e wutte secrétaire bandiraɓe wetino ɗumen nam ñalawma hande o noon min jejjita ɗo kadi Ba Alassane Fari min jejjita ɗo Diaw Bébé Demba Koloti min jejjita ɗo kadi gorko pullo kadi biyeteɗo Hammar Pata Sira Amadou Abou Kane président heddi ko wadde konngol président Ama Thioɓeri o wadde konngol hen dani ko haali Amadou dani ko haali Amadou Abou Kane dani ko haali assalamu aleykum mon bandiraɓe waaleykum salam nde wonno enen fof ko ƴiƴam pullo dogata e meɗen wallahi ko mbatton ko ko leñol ngol balloto wurtinde cosaan wallahi cosaan meɗen eɗen ponki ɗum no feewi wallahi fiɗa tawa men ko dañƴa fof sa dañani ɗum ɗo wonko manque ɗa wallahi donc min noon mbiɗa jogui yidde mawde e Fouta ndeysan Kane mbiɗa jogui yidde mawde kadi e endamam dokkema kelle mbiɗa welti kadi e garal moɗon wallahi Kane mbiɗa welti kadi ko jiidami ɗo e moɗon ko wallahi minen ɓuuri weltade hunde fof kadi ɗum ɗo ɓuranima wallahi pulago wallahi ɗum ɗo koko mawɓe men mbanno ne ɓenni wallahi Kane so Allah wonko lugorma wallahi a dañi yontaɓe darandiɓe leñol hono moɗon Kane gari tawima e nokkuma wallahi on beelema Allah tan andi to haaɗi Kane Diallo goto e mon foof e won nokku o ko nokku muɗum wallahi Kane Diallo ala ko mbaɗirɗen ɗum so wona beele eɗen parnoro gongo aduna ko faaro ala ko mbaɗirɗen ɗum wallahi wona kala garɗo no naniren no Fouta ni ene sikka so ari ala to ñalli ala to waali yaware gasi so tawi yi ɗum ɗo so hooti ma wi a fo ñagorɗen Allah ko yo Allah hokku yimɓe men ɓe ko samoɓe ɓe hakkillaji artirde koɓe jogui ko en wallahi amin amin Kane Diallo goto foof so waɗi ko wawi ko Fouta o yarani après gasi Kane Diallo enen kadi ko enen mbawi wadde développé nokku meɗen Kane Diallo
neɗɗo galle ma wallahi an arto hokkude dépense hade ma wallede gonga kan welti wallahi e ñalawma oɗo hande kan Diallo coɓeri mboɗo yiɗi ɓeyduden konngol seeɗa eyi jarama Djiby Asdane Mamadou Hamadou Amadou Kane Diallo ko hoodere jamanu ko hoodere leñol wallahi eɗen gandi o jiguima commune men o woni président comité ɗum no président premier maire kanko woni premier maire wallahi kadi gila nden faade ñalawma hannde o ko ɓeydude Fouta omo ɓamti Fouta ɗum noon oɗo ñalawma so yonti minen amin gandiɗa hande ñalawmaji ɓurɗi ɗiɗo Seydi Kane e Djiby kadi Alassane ɓe ndennuɗa sahaɓe foof hayen saaha goto kadi manadino a yiwallaki e saaha maɗa armo gonɗa wallahi kan kadi ka jibinande moƴƴere oɗo kadi Amadou Thioɓeri eyi ko guiƴam wallahi gonga kadi minen picci wallahi kan minen kadi mawnide wallahi kan Diallo kan kanko rokkimi récépissé fina tawa fewnuni gorko dariɗo daraniɗo diwan o wallahi gonga kan o kadi ko guiƴam wallahi wallahi kan minen mbaddi fof Hamid yeso ɗo mi cekal ma Seydi Kane yalla yo moƴƴere récépissé mo dokkutami fina tawa yoɓɓam kittiro hande woni inigere makko Hamid ko teddugal e jarama yalla yo moƴƴere Sagara wuro e jambar la de sagara wuro e jambar la de sagara inga ba ki ga inde yonde so gore ki mana nyago simme ndiye kan yo mi wi makan yo diwan fore ndi wi masayna kan yo diwan fore ndi masayna kan yo koro soyno lam toram koro soyno Seydi Sall yo mbiye Seydi Kane yo Seydi Kane yo mbiye Ebo Kane yo ñande can kon mbiye Seydi Kane yo ñande mene Hamara be Seydi Kane yo ñande mene Galaya be Seydi Kane yo ñande meri yo go Seydi Kane yo mer mo mer naki min mbima Kane yo Seydi Kane yo min mbima Kane yo mer diwana min mbima Kane Seydi Kane yo mbiye Seydi Kane mer mo mer naki den dawida mer ya dangal de yimɓe fof kadi gandi koɗo woni Amadou Abou Kane DC Bergaman ko guiƴam ko sehlam koddiɗam kanko adi wiyede ɗo chef laamu jooɗi mairie premier fois o yeehi law arti law dañi law renda law kan minen pijji mawnide ko multimilliardaire kadi ɗum ɗo fof welima ko pulaako 100% wallahi nde mbimi on ɗo ko gallam ko nokkam nde no mbimi on fof ko noon tawɗon nde jetti ɗum Allah saha fof dañinoɗo kanko saha makko kadi marketing kadi aɗa no majjata kanko rokkimi récépissé fina tawa yo wuudu pinal ga hande walla première fois lancé fedde groupe artiste Amadou Toukal adde miijo ngo mbimi jii hen ɗo kala gollal ngal ɗo ɓamteɗo ma ɓamte nden bisimilla ma ande dande ma nde Coumba Dia bisimilla mbaɗe message sur le plan maire men nini Kane Diallo jeere Kane Kane Diallo jeere Kane Diallo jeere Kane buɗi nene manjari Amadou Kane bibi buɗi nene ma koy njari Kane duwaw bama jabama Kane Diallo jeere halfina halfi Kane Diallo jeere ala tagata mbo warata kono non mo tago mboynata bada ala tagata mbo warata kono mbo tago mboynata bada Amadou Kane Diallo jeere mi woni mi wati oyata bada Seydi Kane monsieur le maire wallahi Kane Diallo oji nani dum jaati la première fois bon woni ko wallahi l'essence man woni on namdo Kane Diallo jeeri Kane woni wallahi la première fois
dans l'histoire dans le monde entier puccu ha nder hôtel tapis rouge ngabba dow puccu nata kilim wonde ngabba kilim ngabba karo la première fois Amadou Aboukan woni DC hôtel Bergama wi Amadou Thioɓeni mo womna ka guilem ka sihla man pardon min kay ɓuuri farmaroɓe ɗum ko ni mbino wona Allah yettam ko adi ko fof bandiraɓe en jetti jomiraɗo joom bawɗe hunde no fuɗɗa gasirano yoɗani hunde kadi no fuɗɗira no yoɗani fuɗɗiri no yooɗi gasiri no yooɗi Amadou Aboukan Bergeman PDC o teddini en o ñammini en o jaɓɓima en o bismima en kadi o ñanti en o mawnini en dimaɗi gimmade to gimmi to ha naata ha nder hôtel ha ngabba e piste rouge ha naata e piscine ha naata e climatisé a waɗi gagna numéro 1 aduna noon koko jemtinte yo Allah hokku en ñemtinoɓe ko mbaɗɗa ko en jetti noon délégation Kalidou Amadou Boubou gorko pullo gimmiɗo to e gudduɗe ene arde sehilaɓe muɗum yiɗɓe muɗum woni Bayal Ka waɗi Emilio kanko e wontantema e Siley Ndongo Ka e délégation gudduɗinaɓe dokkeɗe Alhaji Konngol sa pari an wolet 1 million francs CFA ne weeɓe haala weeɓani kadi en jetti Allah en jetti Amadou Tukkal Malal kadi so neɗɗo woni sababu gueɗe jetten Allah jettinemo Allah en jetti Allah en jetti Amadou Thioɓeni ko wona ɗum ko kanko Kane Amadou Aboukan o wiyama Seydou Kane par ce que ko waɗi ko ko hunde wande fayida e nder gurdam o holli yimɓe men ɗanniyankoɓe wonɓe e nder leddeji ɗi yo gartir ko joga ko par ce que so artirama ga ma wot ko ɗum nafi en ɗum noon mbatten haqqillaji e ɗeɗo gueɗe ɗum noon toujours mbiɗen ko courage leydi men wonko wone leydi meɗen sen fewnata leydi ko ɓiɓɓe leydi fewnata galle ko ɓiɓɓe galle fewnata wuuro ko ɓiɓɓe wuuro kanko noon o fewni heddi ko goto fof yo ar ñemtina abbo e makko mbawen wadde développement sen ji Europe woni wayino wayni ko ɓiɓɓe européen ɓe tan ɓen mbaɗi ha Europe wayno wayni enen ken afrique ji ala ken donkuɗen dañde e nder aduna meɗen ɗum noon mbatten haqqillaji e ɗeɗo gueɗe kadi alhamdulillah kanko Amadou Kane o yettanama Allah o woni maire nokku o ardima comité rural diwan o fof ko yidde fewnude e yonnude e moƴƴinde ɗum noon yo Allah waɗan en jaam allahumma salli ala rasulillah kalda wonmono ko musidɗo men Alaji Diane Ndoor hande ko ñalawma beela saabu ko ñalawma weltare no feewi hande en hawri le 20 janvier 2026 on no ko wiye hôtel Bergaman l'homme social woni holi on woni monsieur Amadou Aboukan. Nous sommes ici, c'est l'ensemble des artistes venant de la sous-région qui sont venus ici pour célébrer, pour encore donner une culture à sa place qu'on doit concerner. Aujourd'hui donc, l'ensemble des artistes internationaux sont venus ici, sont quittés à Mali, Mauritanie, Sénégal et la Gambie. Pour faire quoi? Pour revaloriser notre culture, donner une image plus importante dans le monde. Car aujourd'hui, le monde, c'est la génération. Le monde, c'est la révolution. La culture aujourd'hui a évolué. Monsieur Amadou Kane a construit des hôtels, dit l'homme sociable. Le Bergaman, ça signifie quoi? Donc quand il y a beaucoup d'argent, il faut investir dans la société. Il faut accompagner la jeunesse pour aller avec un développement. Ce que nous voulons, c'est travailler ensemble en avenir meilleur. Donc merci Moussa Kane, merci et aussi Kalidou Amadou. Merci beaucoup Ndiaram. Tawi kadi programme waɗama ɗo orel ɗo ko wona luwas ɗo monsieur Amadou Kane walla mbiyamo maire Amadou Tukkal o e Amadou Thioɓeni o ko babiraɗo o ko mawniraɗo soɓe ƴetti programme kadi waɗama pucci min beltima eyyi saabu galle Thioɓeni kadi ko ƴetta hen fof ko saka wambaɗo so waɗama pucci kadi hunde ɓeydimi fewde e hednogo Amadou Thioɓeni mbaɗa feere pucci ɗi waɗa kayli waɗa ɗi mbir ko seeɗa la sénès woni labi undi aduna la sénès woni yakare kala jogoɗo yaade o yaade rewɓe sukaɓe ko kamɓe goni aduna kamɓe jaadata ma aɗa jabno do Amadou Thioɓeni ndeɗo fedde
fedde ñeeñaago fof sabu ko liƴƴi joyi ñeeñe mbaɗata culture e gardugol Ba Amadou Tukkal Malal minen darodiɗo en e min kaldo mono kadi ko min woni secrétaire général so Bouri Diawra e jaabi ko leydi Mauritanie alhamdulillah noon so tawi min gare oɗo hôtel Bergaman e min teddinama alay sago minen min dutto teddungal fodde komin mbawi ruttude teddungal ko nde wonno kala ko dimo ñamina hara ko wona teddungal e kala ko awa e aduna fuɗi teddungal ɓuuri darande ɓe teddini min yo Allah ruttuɓe teddungal min beltima no fewi bisimillahi rahmani rahim eyi bandiraɓe sehilaɓe bandiraɓe ko teddungal pulago fof biyo mbimi e wimami ko imme pulago jofte pulago koye pulago jeeya pulla jolfo séréer sar kulle capar mande ke joola e ɗum ɗo ko ñalawma mo ganduɗa teddungal rendo fof e inde Amadou Abou Kane di Bergaman gorko pullo lomde social moƴƴo moƴƴinowo moƴƴo moƴƴiraɗo Amadou ko moƴƴo hay goto bonnitta hay goto bonnanta Amadou ko moƴƴo kala ko weñi o wenciri saabi Allah o rokkata o wasaki Amadou ko moƴƴo moƴƴinowo hay sa wi Amadou Abou Kane moƴƴiri sababu makko so tawaka min mbiyamo yallah junnu balɗe moƴƴiɗe battane oɗo ñalawma noon ngol woni go e less asman o culture Afrique fof renda jiirima jiiri baba ene waɗa fina tawa e oɗo noon kaldo mon ko Amadou Thioubéry Ba to Hamaraɓe mo commune o mo région Matam mo leydi Sénégal hewɓe nani mboɗo waɗa présenté Amadou Thioubéry Ba Hamaraɓe commune o ko noon ko nde o laamiɗo e o wimi bambaɗo commune min ne mbatti wadde présenté commune o ɗum woni noon e l'essentiellement fof nani o présenté kanko wonno on sababu o fewni récépissé fina tawa dusere no tottima ɗum nden noon kanko woni Amadou Abou Kane neɗɗo yettiyal no yetta sababu Amadou Tukkal Malal Demba Ousmane ko miñam komin ɓiɓɓe yummiraɓe jiiduma baba o jogui fedde groupe artiste pinal e ñeeñal e ganni Afrique fof o ardiɗo o wi Amadou Thioubéry mbo ɗiɗi goɗɗo lawol mbaɗen ɗum to diwan mon to mbimi so yontaɓe amen jaɓɓima mboɗo wi on bisimilla min kalani Amadou wi ɗo ko galle mon 100% kala ko jiɗɗon ene ndendi ɗum woni sababu oɗo ñalawma Amadou ane min jettima ene ganduɗa fodde gaddanɗa min sa andi fodde na rokkat joom fodde minen ne rokki min komin joom fodde en ko wona ɗum ko labbo dikko pullo sam bamba demba jalɗigue fuɗɗi gaynaka nayyi ko ma pullo daña ɗum ɗo foof daña joni noon labbo lehmani ni kalna min hol fadare ɗum ɗo holko joguiɗa hen daɓɓikiɗoɗa pour hollude renndo ngo fina tawa men o sa wi acce ɗum ɗo wiye jaggue ɗum ɗo eyyi ɗum ɗo ko lehe e ko cosaan men guila hanki saabu adan joni e suudu pullo fof no juuriɗa ko lehe tawata toon e beeɗi e tuggude larogal ha e pendirgal ha e cawdorgal ha e kitinorgal ha e ɓirdugal ngal ɓiranayi pullo ɗi lawlo e larogal he fendire pendirgal ngal hirto e kitinorgal ngal eyyi ɗum ɗo noon ko cosaan guila hanki ko ɗum taki ha joni mbiɗen jiiɗi hollirde ɗum e kadi mbiɗen nangti hen haɗo Allah hanni assalamu aleykum bandiraɓe en calminama en calmini dendagal debbo e gorko suka e mawɗo fina tawa mo mbaɗɗen ɗo ko hunde wande fayide kadi mabagu ko hunde wande fayida e nder rendoji meɗen walla ñeñagu fof ko hunde wande fayida e nder rendoji meɗen gati fina tawa o nanguene makko kadi kanko kan ko waɗi ɗo henne ko finti ɗo henne ko hunde wande fayida e nder jamanu he par ce que fina tawa ɗum ɗo kadi kodi fina tawa jeeya ɗum noon en beltinima Allah en beltinani momo kadi mbatten hakkillaji e leydi he mbatten hakkillaji e leydi he ko waɗi ɗo henne ko fewnata leydi ko ɓiɓɓe leydi fewnata wuuro ko ɓiɓɓe wuuro fewnata galle ko ɓiɓɓe galle ko fenti ɗo henne ko hunde wande fayida ɗum ɗo so Allah jaaɓi ha ala ɗo haaɗi o kanko o wuurat hen so ɓesgu makko ari wuuro hen so goɗɗo ari wuuro hen ha ila yawmidin ɗum noon eɗen ñaagui Allah yo Allah tabitin golle ɗe caggal yettude Allah ko juule e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e bandiraɓe sen garti ha e oɗo fina tawa eɗen gandi hande ko ñañɓe jooɗiɗo kadi fofo hawriɗo bon omo jooɗiɗen noon o ko mawni amen kadi hande kanko woni baba amen to banggue ceñirgal o tawri ko babiraɓe ɓe o tawri kanko jangguinaɗo babi men jangguini mo wawi ñagge ceñirgal haw wawi o wonde mabɓe haaɓe maayi o lomti ceñirgal o woni Kaolack o woni Ziguinchor omo saña ko sakkiti ko arte leydi omo saña oɗo noon o wiyete ko Mamadou Mabel walla mbiyamo Jarno Hamar Tabkali Diaƴe gaɗa mi heppi mayde walo e Bamule kanko woni hande mawɗo amen kanko woni hande baba amen kanko hande lomti wuurni min ɗum ɗo ha wuuri ɓayɗo monɗo jooɗi dokken mo konngol haala holko wonno koko woni
ɓiɓɓe ñeeñɓe jooɗiɗo ɓe fof mi salmini men debbo e gorko suka e mawɗo min woni Mamadou Amadou Daoudou Boubou Coumba Semo Jeeri ko noon baba wi kam heddiɓe noon mbiya Mamadou Penda ɗum ko dañcanɗa mbiyata noon ko haali ɗo ko ɗum mi ɓooyi heen mi jangginaka ɗumen ni mi finat tan mi ƴetta leɗɗam mbiɗa haɓɓodira mbiɗa wadda heen mbiɗa happimi continue sañde heddi noon mbiɗa waɗi mo teddinirmi babam jibini ɗum kadi ko on ni min wiye Idi wiya Yero Amadou Daouda ko on hekkitimi Sénégal ha mbawmi ɗumen ma ɓuur hannde duuɓi 70 walla 60 pawɗi koye ceñirgal ngoni ngol ɗo lefol joni no ngol ɗo ngol ɗo wiyete bajjol ɗum ko bajjol goro wiyete eyyi ɗum ɗo woni bajjol goro noon saɗa fuɗɗode ɗum mbiɗon ni banggue seergal ngal a soodat gara maɗa ɓayri natti mottede sa soodi gara ka gadda mbaɗa hunde ɓootere ne woodi ni wiye worgal ina waɗi gallaɗi 4 annade fof ƴiɓa hen loccol mbaɗa hen gara ka sa waɗi hen gara ka ha gasi mbaɗa peŋɗe maɗa metoɗa udere no fota wonde walla so wutte sa metima ha gayni e nder on sa mbagga sa waggi ha gayni ne waɗi peŋɗe jamɗe darneteɗe aɗa logga hen lima gara ko ana foti sa limi ha gayni on sa joɗɗa gona e moylade so bajjol mbatta so guite la so gurel beyi ko jiɗɗa wadde fof mbaɗa ɗum ɗon hen sa waɗi ɗumen ha gayni a moylima ha gayni gadda ɗumen ɗo ñiɓal noon ne heewi ko haalate muɗum ne heewi no feewi sen mbiyani ñiɓal tan ne heewi expliqué ji kadi ko taggorde en cooji en jaaɓirɗi en kande en ne heewi kaɓirɗe sa waɗi ɗum ɗon ha gayni gadda gueso joɗɗa sa jooɗima mbaɗa taɓa ɗum ɗo bang maɗa walla tan kaaƴe joƴina hen pawa hen ɗum ɗo maɗa jaganama gaflawa maɗa aɗa saña hade maɗa sañde noon a waɗa ɗum ɗo ko mbiyata ɗo soyru mbaɗa sankamu mbaɗa jaaɓirɗi mbaɗa kandal mbaɗa kandorgal mbaɗa tegnorɗi mbaɗa derel ɗum ɗon fof mbaɗa ɗumen ha gasa a waɗi ɗum ɗo hanti mbaɗa to ko mbiyata dasde ko nawa toon guese o sa nawi toon guese o ha gasi kaɓɓa hen garta joɗɗa ga sa jooɗima ha gayni corta ɗumen e nder niireji he ɗum ɗo wiyete ko niire kañum sa sorti ko moyniɗa ko hetta o ga banggue ngol koroɗa koroye maɗa mbaɗa e ngal ɗo ɗaldugal ɗum ɗo ko ɗaldugal ɗum ɗo woni korowal ngal ɗum ɗo woni tegnorgol ngol sa waɗi ɗum ha gayni on sa joɗɗa woda ko kalanɗa hoore maɗa sa ala Mamadou wala ma dasa sa mi daasi gueese Allah daasi gueese ɓoti piji dogani tukunere dasda fini dogani kan daneji jor tuuta e ɗum ɗo hen ɗum ni kono wonna neɗɗo aduna ɗiɗen ke seeɗa ne hawna seeɗa kuna so ɗum ala kadi ne kadi taw goɗɗum ne kadi aɗa sa jooɗo e ɗum ɗo he aɗa wiya bisimillahi ndiŋi arahmani ɓafañ sa fooɗi loncor ndu mbiya sa ala en pammar wala pammar dasa sa ma sa Allah dasata gueese en nebi Allah dasata min dasata gueese gorude ala koyɗe ala juuɗe kono ne dasa ha yettode min mi dasi gueese ma yettu tuude tuuɗa joɗɗa donc assalamu aleykum wa rahmatullah en mbi allahumma salli ala sayyidina mouhammadin wa sallim donc hande noon haaldata e mon ɗo wadde ɗo représenté hoore muɗum ko Amadou Harouna Dembari Diaw gorko mo hamaraɓe cuurgal culɗeɗe ɓuuɗu gotir lamba jaguel wufu kirtoti beddaji ari ɗo wadde ɗo représenté ko woni e dow muɗum ko eɗen mbi mon foof hande ene haala culture muɗum woni fina tawa ɗum ɗo noon eɗen gandi ko affaire de sakke ɗum ɗo ko sa yiiɗi wadde faɗo eɗen gandi faɗo noon ko ɗum ɗo ko mukko fewdirte ko oɗo cakkata pawa hen oɗo pondira mukko o ɗum ɗo ko laaɓi kala ɓi pullo ene andi laaɓi kala ɓi pullo biyo mbimi kam ene andi laaɓi eyyi ɗum ɗon koye affaire de alhaali ɗatirka jeeya ɗum ɗo ko nguru ko kam fewnirte hirkaji fewnirte kaɓirɗe sen jiiɗi mbiyen fallare sen mbiɗi mbiyen lokol sen mbiɗi mbiyen talkuru e ɗum ɗo ko ɓornimi ɗo hande eɗen ñaaƴira woni tengade ko kañum fewnirte hande noon wadde en jetti Allah walla mbiya danga fof so wiyama nguru tan noddi fof donc ɗum ɗon ko tufirdi sakke wawa yaade gaga tufirdi arani donc ɗum ɗo wonno ko jinnoɗen hollirde kadi en calmini rendo ngo fof mi salmini bandiraɓe fof mi rokkineji e jinnaɓe e sernaɓam jooɗiɓe ɗo ɓe voilà ne wawi taw mi anda e mbaylago haydara wonno koko mbambago ko kadi gandumi heddo noon koko wiyete ko kadi mbambago ko gandumi ko sunaki hen albarka wuuri kewle buubu juggal
onno machallah meccal makko ngal mi ƴetti ngal mi wawi ngal mi ɗiggini ngal to noddami maggal fof kadi mi ronkani haalde ngal koko wiyete ɓinguel pullo ekkintake gaynaka non woniri mi ekkiraka jimiri